mi salmini kadi bandiraɓe juudeji tati ɗi fof juude Jaabe juude Dande Maayo juude Waalo mi salmini debbo e gorko suka e mawɗo mi salmini kala dawɗo ɗo hannde e juude eko rendini en ko yettude hen Allah yettude bandiraɓe no potiri ala mankuɗo a yiri yitere ma aduna yiri yitere mum Allah waɗi hen ɓuuɓal Allah waɗi hen deeƴal Allah waɗi hen moƴƴere Allah yettama e joni haqqillam ko neɗɗo kala no mbawɗa waade eko mbawɗa wonde yimɓe won moƴƴo e yimɓe ɓe ñamlodiri yimɓe ɓe moƴƴal e muñal e teddungal par ce que dooro hanki kadi a haali responsable walla jeyde wuuro he mais aussi wonde enɗam dooro par ce que nenam e bammum dooro jiiɗi yumma e baaba ɗo ɗo jooɗiɗen ɗon ko galle kawam ko galle tanam Sama Demba jibin nenam ko kañum wonno jagraf avant Sama Demba ko tokaram Moutar Djibil mo babam innirima jagraf Moutar Djibil d'ailleurs jaaɓe fof Moutar mbiyatami ko jagraf pulluma hen Djibi en Daya Binta en mi salminiɓe ɗo de Moutar Djibil gayni tanam Sama Demba gayni totti jagraf Doura gayni tottiri Ama Djinga Diaw Ama Djinga gayni tottiri jagraf Seydi Gande kawmum Dooro to banggue yummum hande Allah attiri juuɗe Dooro donc ko processus dawɗo lawol mais mo Dooro o kadi hawri koye zamanu kesso hawri koye zamanu réseaux sociaux ji hawri koye kamanu communication ko mbaɗɗen ɗo hanki ko wonɓe caggal leydi ɓe ni ɓuuri wawde tinde ko gurɗen enen ko an aɗa andi ko kalantumami ko e guila Dooro kawmum tottiri leppol ngol wuuro e wiyano foti artude jawjawɓe par ce que ɓe waɗi ko par galleji jawjawɓe ɓe foti artude ɓe omo jeeya e ɓen jawjawɓe omo yiɗi wuuro ngo caggal jamma hunde fof ko jamma haalte caggal omo yiɗi eɓe Allah ina ɗum wuuro ngo fof jaade makko tottimo guila nden noon wonno foti yarude aɗa andi e wona hunde fewjama tan waɗama ɗon e ɗon e waɗa processus juɗɗo yimɓe fof mbaɗa hen associé situation ngaji mbaɗa joguinoɗo waɗi intérim ha kayitaji degla il fallait sous-préfet par ce que maintenant haysino ko traditionnel mais il y a quand même la modernité républicaine le préfet l'administration doit voir so tawi foof ina rewi lawol waɗa valide alhamdoulillahi rabbil alamin noon hanki waɗi deeƴal bandiraɓe gaari ko mbimi ko Dooro ko légitimité populaire o jogui manam ko peuple o fiilimo wuuro makko fiilimo leñol enɗam bandiraɓe julɓe foof guure takkiɗe fof an a yiiri yitere ma donc hande sinno ko investiture uji local batteɗi ɗi mboɗo wawi wiide kanko ko légitimité populaire waɗimo investir sinno hande ko maire wonanno candidat janvier ko légitimité populaire o jogui donc hanki en jiiri yitere meɗen mi mbiyuma noon ko Allah hokkimo hanko ko wuuro ngo hokkimo hanki ko kanko woni ko jikku makko donc wuuro ngo yo Allah ɗum jogo jikku Dooro par ce que mboɗo andi Dooro aɗa andimo ko denɗam no mbirumami ni ko sehiɗam ko jaadiɗam depuis presque toute notre enfance komin keccidiri hewani he ko fedda men sik fedda wete wotere woni hakkude amen mais mboɗo andi ɓerde makko Dooro mettinta Dooro ne heewi muñal Dooro ne heewi humour Dooro ne jotodiri e yimɓe fof machallah donc ɗum ɗo eɗen jahori ma Allah ɓumno dongal ngal enen fof doddoɗen ɗum e dow intérêt wuuro ngo intérêt population intérêt leydi ndi e intérêt enen bandiraɓe julɓe kala quoi vraiment Seydi komi ko weltade mawde dendi et puis bandiraɓe fof noon mi haali hanki discours am wona kanko ardi ko guure ɗe gardi wona kanko ardina ko guure ɗe gardinimo donc kala ɗo mo yo yaade yimɓeɓe yo yaade wuuro ngo c'est le village qu'il a couronné donc il faut qu'il tienne compte du village et des populations du village wasi o nder lamgal ko lamdiɗami ko hen jabowol ngol woni en pilina ɗo ha paari en mbaɗi ɗum daroɗen cekken ɗum jaadene muɗum kanko pilaɗo one yo yeccito yimɓeɓe kala ko ooñi aɗan min mbimi jinmi wondude ko wiyomi Demba Sow ɗo no ooñi ɗo a fewnani ɗo a moƴƴinani walla mino moƴƴimi kono ñañanomi tan wiya Demba kala ko jiɗɗa no moƴƴi on faatimi koye gasa mi yiiɗa Dooro ne inchallahu rabbi mboɗo andi min mboɗo andi jikku makko yimɓe wuuro ngo kadi ne gandi jikku makko avantage par ce que ɗo jibina ɗo o mawni o wonni ko yimɓeɓe o wona koɗo o wona ɗanniyanke caggal leydi duuɓi comme no yamni donc hakkude makko yimɓe ko harmonie wonat ɗon kadi il est relativement jeune même s'il a plus de 60 ans mais c'est quand même jeune e monde mo guurɗen hannde o donc minen fof enen fof men cekkumo men ballumo e dow intérêt population ngaji aɗa andi min bon je fais de la politique bon so Allah waɗi hannde komi député mais ko Allah ina ɗum yimɓeɓe gornimi donc yiɗɓemi ɓe mbaɗimi ɓe mais il faut mi wondema mi yaade koɓe jiiɗi ko mi abboy koɓe jiiɗi ko kamɓene somi natti wadde koɓe jiiɗi ko ɓe noddan ɓe ha Demba ande koni ɗum ne jagraf anden won décision waɗa wuuro par ce que a wawa wadde décider en tant que chef de village taw wuuro ngo rokkadima mandat décision parce qu'il a le mandat du peuple donc il faut waɗa respecter mandat peuple o yimɓe ɓene yo jaade makko par ce que kala ko waɗa hande Seydi Koumi wawata won tan ko intérêt population ngaji ay pilgal ngal
e politique ko élection fof ko gootum yimɓe mbaɗata élire tan ko jogande ɗumen nafoore e ganduɗe nafoore hoore mum e nafoore wuro ngo ko ardi fof ko yettude Allah e nulaaɗo mum yettude jinnaɓe men e yettude seere men meɗen e yettude yimɓe wuro ngo e sangal ɗum joli nde ɗo timminmi nde mi ala hen duttal mi yaha tottirmi wuro ngo mi tottirani ɗum Doro tottirmi ko wuro ngo noon ardi fiiɗoɓe ko joɓɓe sa jofni ko ɓen kalanta kollita wuro taweɗa ɗemgal ma lamgal kollita ɗumen wonde a jofni kadi a watti juuɗe mumen te ko noon mbaɗirmi tuggude e nden noon fewde joni ko jaam tan woni hakkude amen e mabɓe ngati min mi ala hen duttal to banggal ko min mi tottiti ko Allah andi noon on sanga Doro e hoore muɗum on sanga haalani ni ne yiɗi hay goto haalani ne yiɗi nde mbi tottitiɗo jama ɗo yeehi hano janggo men Doro noddi batu ɗo jama ɗo haalani wuro ngo wonde ne yiɗi neno yomo yiɗi ɓe mbi hol goɗɗo biɗo ne yiɗi hay goto haalani ne yiɗi ɓe mbi ɗum ko ala caɗele tawde ni ko an tan wi aɗa yiɗi wuro ngo hokkima tottima ya jogo e nder balɗe tati he mbimi ɗum fof e waade noon wuro ngo mimi tottiti wuro ngo totti Doro ɓemin mbaɗ délégation leegal fof yaltina yimɓe ɗiɗo leɗɗe ko 6 min jaltina yimɓe ɗiɗo mi yaada e mabɓe sous préfet min kollita ɗum wonde mana mi jofni wuro ngo totti ko Doro e nden jonde nde Doro wimi wonde mana minene kaw jinmi ko joganɗami lebbi 3 ha mi fewnito mbimami ha koye lebbi 3 haɗat de sa pari ko hen haaɗi sa parani ko hen haaɗi Allah ɓaɗi kisa Allah hawla ala goto jaw jolgu ngu joli hankadi dame fof guddi tuggude nden fewde joni manque ɗum duuɓi ɗiɗi tan ko lebbi ɗiɗi le 18 décembre 2019 ko nden jofnumi eyyi kanko baɗaɗo o ko ala sago daro darde moƴƴere ɗum o wasi welte ngati ardade ene weeli yahata noon ka gardinaɗo kanko ko gardinaɗo ko wuro ngo ardinimo ɗo wuro ngo ardinimo ɗo o foti noon mana ko jogade jikku moƴƴo jikku dewo Allah jokkowo enɗam kala ko ganduɗa ɓurti juuɗe ma holliti mawɓe wonɓe wuro ngo nodda ɗumen secret ma jooɗo ɗon kalti ɗon so ɗo min hay goto meeɗa haaji ɗo e galle he yimɓe ne mbaddani sono ala rigueur hokkamɓe to min chance tan komi kala mo noddumi kalami jen jaɓanami kanko ne ko mbasiyto momi tan ko yo tinno no feewi wuro ngo ala caɗele onon kam mo jiiri guite moɗon caɗele gonɗe hen foof so tawi mana joomum ala e lawol tan ɓe duttat ɗum mbiya tan ko min ngala hen kanko noon o naati yo jogoro jaam ngati weeɓani noon fof daña muñal kewgal ne kay ganda kadi no jarata ganda ɓe jadata ganda ɓe kaldata eyyi ko ɗum to woni ko mbajoyi toon ɗum ko jaam tan sa yiiɗi wallude neɗɗo wallu ɗum e gonga ko ɗum fof ardi kanko no wona e gonga ndewdiron e gonga he so ndewdiri e gonga he tan caɗele mbatta eɗo wawi wonde foof eɗo wawi ummorade foof eyyi wasi o duuɓi ɗi ko 6 foti wonde hen so tawi waɗi no mbaɗirmi ni tan o tampata o tampita wuro ngoni
ngati wuro ngoni ko ɗemgal gotal so hesiɓe dakkodiri hunde hay goto wawa ɗum firtude ɓeɗo wasiya tan yoɓe ballumo no jogori ɗum kala en jiiɗo defo mo jogi yo nodduma secret haalanamo wajomo hen kamɓe wuro ngo kam ni ɓe mbajatake gati ɓe gandi wuro ngo kamɓe fof koɓe yimɓe timmuɓe gati neɗɗo so tawi min joni duuɓi 6 gonmi ɗo ɗi Allah kadi ɓuuri andude ala hen joofiɗo mi feɗendu hay goto Allah andi noon ko waɗi noon jikkumi noon newade nde ne jeeya hen kanko yo newo o newano hoore makko o newano wuro ngo kala ko gadde e makko ko foti wonde laawol o jaɓana ɗumen neɗɗo garɗo e makko ene wonko yiɗi malo wonmo waddi yo ƴeew no régliri ɗum tawa mana ɓe tampani yimɓe ɓe yaade ha gendarmerie en ko tambinde hoore muɗum tan ne wawi ñaawede ɗo e wuure he eyyi bisimillah joni noon Allah jarama on noon koko mbinomi hanki ko moƴƴini piilungal ngal ko nortitiɓe ɓe gartini ko wuro ngo tan min nokku gonɗen o no wayi yajini fo ay no hewri ɗum noon ko nortiɗiɓe mana pewni piilungal ngal ɗum noon kamɓe fof mo ruttaɓe mana duwaw yallah teddinɓe yallah teddin wuro ngo teddin mawɓe wuro ngo teddino onon arɓe ɓe onon arɓe no on jarama Allah jarama on jarama golle moɗon jooɗi peewi surtout an Oumar ka dari tan a lelaki mi sikkanumi ni sa heesi a lelima a ummotako ngati ko tuggude ko ɗum tuggi ko fewde joni ka dari tan a lelaki hay lawol goto koye ligguey tan gonɗa eyyi ko adi foof Aboudaour Koumé mi salminima innima yettode ma mi salmini baɗirama o innimo yettode mum mboɗo wiya bisimilla moon so ɗum ɓenni mboɗo yetta Allah mi juule nelaɗo sallallah alih w sallam mboɗo yetta nenam mboɗo yetta wuuro ngo mboɗo yetta ganduɗa juuɗe ɗi tati mboɗo yetta ganduɗa ummiɓe to woɗɗi e ummiɓe to ɓaddi mboɗo yettaɓe eyyi caggal nde ɗum ɓenni lofogol fayi dow hooram nde mijimi ko wuuro ngo mijimi ko jibinande wuuro ngo mijimi ko moɓɓe wuuro ngo mijimi ko sukaɓe wuuro ngo o tudama ko dongal teddugal waɗi ko muñal ala haare ala duhoji poɗɗo wiide ma wiye mo fotani wiide ma wiye heddoto on jogoɗa personnalité hoorema muña ka gardinaɗo ma nan ko weeli ma nan ko metti e responsabilité wadde baddiɗomi o kono joguirinimi wuuro ngo mi foti ganduɗa jogade des conseillers kala ko mboɗo waɗa mami disodir yimɓeɓe ƴettirade tan une décision kan ganduɗa rapide tami yettudaki yimɓeɓe ko yimɓe mbaɗi kam anani ene teddi noon ene teddi mais kala kono waɗa mami jogui ganduɗa yimɓe mami yewtude mumen min pamodira somin pamodira paari so foti ene foti yettinede wuuro yettine wuuro ngo so ƴetti neɗɗo tocci ɗumen ko kalfini ɗumen komin toccitaki hen caggal heddoto koye neɗɗo personnalité tottaɗo ko on jimbirde fuule mum fayida mum kadi ɓe ngo so tottima kadi gaftata koyngal mon gaftata koyngal mum e ma ko yimɓe moƴƴuɓe tedduɓe ayni moƴƴuɓe tedduɓe eyyi ko yimɓe moƴƴuɓe tedduɗe kadi minen ko amin ko par 8 ans sa waɗi 8 ans ma tan andi goɗɗo kadi ƴettata waɗa 8 ans mum e nder 8 ans o noon minen ko jaam tan min jiiɗi hen min yiihen ko jamɓe kisal hay goto min yiiɗa lurdude hay goto min yiiɗa wiya nen kaɓa non ɗum ittata ɗum ittata doro diaw o ittata relation gonɗi joɗɗo yimɓe on tan jowtomi heddoto noon il faut respecter la personne hankkadi sini pili comme doro diaw avant ko wona doro diaw anani joni ko doro diaw goɗɗo mais sa pati mi ɓuuri yimɓe hay goto mi ɓuurani ko yimɓe gardini kam anani kadi haydara changera haydara changera relation changera haydara hakkunde yimɓe maintenant il faut respecter la personne eyyi il faut respecter la personne anani ɗum changera haydara hakkunde yimɓe guila affaire nde fuɗɗi ça fait plus de 3 ans kala moƴƴo nan haala hen so wi mboɗo siide quelque so wi mboɗo siide des personnes tan hankkadi atta division mais wuuro ngo goto foof haali ko haala moƴƴo haali ko foti haalde ko ni ɗum nandirandi ha paari mboɗo fixe date o kala banɗo wonno walla seeɗam ɗo wonno mbaɗɗum ko appel téléphonique nodduɓe ɗum kalami ɗum ɓe mbaɗen kaake mumen
e mbaɗen konngol ngel belɗi ayi kamɓene Allah jarama ɓe jarama yo Allah teddinɓe ɗum ko tinde neɗɗo e mbawno wasde wadde ɗum Italie Espagne kala ɗo ɓiɗɗo junaji wonno balɗe wuuro he mbanda wonde leydi ndi foof c'est extérieur c'est intérieur kamɓe fof mbaɗi Allah jarama ɓe jarama yo Allah teddinɓe eyyi mbaɗɗo hen jawdi mum waɗa hen jawdi mum foof mi yii ene teddini kam teddugal ngal tan woni foof kadi wonko jumno ɓeydude hen amati hen julmale woni ko États-Unis galle maɓe nan ɗo à côté noon nani kabaru o nde taw mboɗo hokkami totta guuro ngo mo totte kanko fof iɗi noddutem waɗi audio ɓuɓɗo e ɓerde deƴƴo haqqille ɗum kam monam haali haaluji belɗi rutti kadi o wi kam lahal tabalde ngal komi waɗata je veux dire ça mo kala ɗum koye caméra o nilti kam kalis ɗo Abou Sangoto ɗo tirmi kalis o Abou Labbo sehilahal ngal ɗum noon boyi on information boyino haal ɗum nder bandiraɓe fof hanki ani a wata haalde ɗum mais bari ko occasion kam mi haala ɗum kam mi haalani ɗum saabu kanga wonko wonɓe mbaɗani ko noon mais ko waɗi ko kam ɗum heeweyam ko miñam anani ko miñam waɗi ɗum teddugal wona kanko tan waɗi teddugal mais ko waɗi ko c'est très important ko symbole lahal tabalde no wurno mbiya an ko an waɗata ɗum tawni heddi fodde 2 ans et quelque mboɗo wawno mayde hen mboɗo wawno totte teddugal ngal mais Allah waɗi hen moƴƴere ɗum noon saɗa Allah woni noon mboɗo yetta Allah mboɗo yettamo anani mboɗo yetta Allah junnaɓe foof mawɗo hen suka hen gonɗo diaspora e gonɗo e wuuro he e gonɗo e Dakar kamɓe fof mboɗo yettaɓe